jam walé mon bandirabe musibiti dubi yebo e habride tele murtani won bendir leedi haye ciagal leedi min calmini on kadi fof mi yetti Allah timmal do timmal timmini kala ko timmi tabiru tabirin kala ko tabir muta taak saka tak en juulee nal mako burdu burna do windere mo kala buri buldire buran mudum en jitté njari jinnabo be sababu wodi ren be ndeme jengul ngule buul ha godal danya mi ngari gadi hande odo nyalamu ganda ko nyalamu ko wite ko weltare mawni wonande bibbe julbe kala ha tengti hore no bi lewru tan lewru kork en ngari waddi mbi ko wite ko jumu wuri taw kay ni hawri kare nyalamu e jati sabi non hande bisminen do cernum wona ko do e habri til mutani sababu no wirti bi kewdi wadde kadi jewri certudu ko faare dinil islam dum tagi odo nyalamu hande wonde nyalamu tiddudu wonde nyalamu yurmede wonde yanama bamtaari bisbunde mo do kadi wor ko siftini julbe be ciagal nyalamu korko ha yewdo nyalamu hande juldi e ko fayani arde bangi dinil islam wadde sikala ko do min ko cerno umar so ko kanko hande bisminen de do yewtere cernumar cernna bandira bi yibe ko be ko dinen naare bunni bunni alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله صلى الله تعالى وسلم وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ذوي الفضل والتكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله مني دندانغال بندرابي يوبي أياو تلي موريتاني e dendangal kala goto e mabbe to woni en juurima dum en calmini dum en jibbi dum julmu wuri en yarlo en yafo e cierno ahmed min calmini min juurima a jarama seydi so ciagal yo calmina e ngandi tan moni ko nyalawma juldi nyalawma juldi to ari won ko andira bisiki taw wona tan nyantade nyambe tewno woni biiranni wayta won gede godde ciomiren kadi julbe pori andude ngam wasa pertudum wala min wasde dum e odo nyalawma hande won ko wiete ko hol faydaaji odo nyalawma ganda hor ma julben pori dañi dum en tigri e faydaaji nyalawma julde faydaaji ko faydaaji jaaji sibu eden gandi Allah ene tagani tagore nde fof ha tengti e julbe ko wiyete ko yimbe be burata famde fet odo nyalawma ko nyalawma weltare islam ko nyalawma foftade islam ko nyalawma foftinde terde julbe eden dangal liggeyaji e ko bittanno holko be ngurtete kambe julbe be ngurte ko yobi jukku ende meje hakkuni mabbe ko e mabbe machallah odo nyalawma wadde ko nyalawma jokkere endam ko nyalawma chalmundiral jafnundiral naftundirde hakkunde julbe chemordo wadano mo ala wasa mawnikinaade e chemordo dumo machallah julbe be danundira chalmundira dum woni nyalawma julde dum woni nyalawma weltaraade julbe inshallah machallah Allah non subhanahu wa ta'ala o me yemiri julbe yo jukku ende meje mudum en yo jukku ende meje mum en ari hadith hadith al-qudsi nalad sallallahu alayhi wa sallam umwi Allah ene wi ana ar-rahman wa hiya ar-rahim faman wasalaha wasalathu wa man qata'aha battatuhu mashallah wi Allah ene wi min Allah wiite ar-rahman سنجنجي فاتحة بسم الله الرحمن أي الرحمن يو الله إن ريلون هورمو الرحمن حل فايدة إن دي ويا الله تجي تيمي دري يرمين دي وجيبين يرمين دي واتر إيه أدونا أو إن رين دي الرحمن أدونا أو جيل أو فود ديها أو غاس أو دوغة تكو يرمين دي الله واتر چاپن دي جيني جيني دي فوف ندوتيني بين ملابي ناتو يبي الجنة ماشا وددون واني الجنة سيفتاكو Allah non wi ko min on wiite ar-rahman hiya ar-rahim ay ko woni endam ko biemi yo jokku nyalawmaaji baadi ni njaafno ndiron njuulee mo wuuri ye en njuul ko heewi odon jallo odon njaafo ko suudi e ko feeni ha yettuyo ko ciusmi haalandema e ko mi suusa haalandema fuf yarlumi yaafobi adandi dum neene wodi woni bakkatuuji ciudo toodi so nyohore so gollal bongal a suusa haalandi dum bande o kala yeso makko ko ciusmi haalandema e ko mi suusa yarlumi yaafobi dum do ne tindina so wi o yerlimama o yafimama ngona mumtidu taw koy berne makko lamde dum woni Allah dum woni haqiqa jokkugol endam mashallah dum woni Allah wi ana ar-rahman min Allah min wiyete ar-rahman wa hiya ar-rahim ko woni hakkuni mon ko wiyete endam ko dum wiyete ko rahim woni endam hakkuni mon faman wasalaha kala on e mon mo jokki dam do endam dam Allah fototo wiya dum do itta ko e der indam وصلته من الله مي جوكنا دو مي جوكوندير ام ومن قطعها كلا اون تاجو اندام جافنتيدو ويا يافاكي
julu huccite e ma wi ma yafumi biya a yafaki yirtaw don tikkundir no wala gadi tikkundiri wala ada tonyimo tonyange ni asusa halde wala ada tonyimo tonyange o andi biya mo yarlu mi yafumi o wi mi yafaki dum wona e jikku islam wona e jikku jul sibu an maccudo o anduka tonjo allah adidi allah yafuma o wi ma yafumi biya mi yafaki allah wala o danya wonen ni jokken am yafora ko allah kala wada ka ta andaw tawira fam en hulbini ete an a yafota ko hala kara so tawi a yafaka hala kara o ngonata ko koydu yesu allah wadde non buri mojjude ko jafotodo ne laado en wiyanno kadal halim an yakuna nabian yabanno wonde munyowo e jafotodo de wonata annabi sibu mojjere teddugal gal hebat so allah mashallah wadde non allawi ana arrahman wa hiya arrahim faman wasalaha wasalathu wa man qata'aha battatu kala tajo endam chalatodo jokkudi endam hakkunu men ne taja allah wi min on ko be tajondiro e makko halaba maccude ndar allahul e maccude allah so tajondire allah hol ko hebata wadde non dum woni fayida nyalawma hande o e en jia e fayida nafude e wadande bandumen allah subhanahu wa ta'ala o halini ene alquran بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن بي وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين ألا بي أنون جوغيبي جوغو قال نون إنن ستوي نت ويام جوغيبي دون يمي بي باندر توكو جوتي جوتي جوغو قال إن هي فنوتي بي إن جوغي غندل أنون جوغيبي غندل وآتي ذا القربى حقه jogibe gandal ndokke bandirabe monbe hakke mum en e gandal mongal jengine onon hatta onon journalist uji wa atidhal qurba haqa to gondon do eto pewaton do eto jiyeton do nafte leñol mon ballon mashallah hakke o koy mon yaltat onon aldube nafte nafe leñol mon holko allah wiri wa atidhal qurba gonga juldo fu ko musiddo juldo kono ni jogi burbe badade be denduda demgal be denduda galle be denduda wuro be denduda legal be denduda suudu be denduda bottari e hirande ko ben gadoto ya neddo o adoto nafakke makko yalta ko suudu makko galle makko legal makko wuro makko diwan makko hankadin wiye leydi ndi fof walla leydele be mashallah woni wa atidhal qurba haqqahu ndokke musibbe modon hakkeji mum e Allah non ene halanen holko Allah halata onon ndokke musibbe mon hakkeji mumen wal miskin e miskinebe mon jaltine muddoji modon di jaltine khaliseje monde jaltine jese mon daneje jaltine teddule monde jal jip onon lambe jippine koye mon jaadun e miskinebe mon tellitudon ha poton e mabbe sibu Allah hollino on nyalawmaaji di tellituda fali force nyalawmaaji bennudi korka ka lam a horat a nyamata a yarata so wana dum tan wonata juldo ka gando a horata a yarata so wana dum tan wonata juldo ka patron ka galo a horata a yar a horat a nyamata a yarata so wana dum wonata juldo miskino o kadhalika donkanodo nyamde yarde o umpoti nyade hen woni ono fu on jippitima joni on nyalawma benni ari e nyalawma belem oto yengte njijjitombe so yengti njade e mabbe walla jippidon e mabbe yewon ko jogi don ko gandal e jawdi dendon e mabbe wa atidhal qurba haqqa mashallah e wal miskin wa ibn as-sabil e kadi jomirabe labi insha Allah men jokoy e gas wonde taw e yidde famminde en tan mojjere nafore de ko hononi yarat mashallah insha Allah yo jon hanga don jikirten namde de adandi lewru korko nunu birda ni yimbe kalnaama holno hordere holko bonnar korko fewna dum mojjintum gede ban non en teska kadi so tawi lewru korko ndu ari hewbe ne cifo woni sifaaji ganda hore ma en yida maro juldu wayno ne kala saha so tawi korko yawri kadi wonen kadi nuttire wonden gede hol jikkuji juldu pori ettude e kaado korko mbaltoro dum kadi so tawi korka yawti ha jon tawi ne keddure dum e adandi lewru korko no juldo futi waade ni ko non o futi waade e lewru korko non o futi waade e ko wana lewru korko futi wana korko mun wana korko tan woni islam naam eden jogi sifaji so tawi andartima dum e jine meden tan won be ganduda ene taato hen ne gasa wonde non
ko on saha joomum en kulbinte ndaro ha tiide so on saha binni kadi joomum en e hulbinobe fu be ngonay weltindari eden jogi lewru korko so ari ko nande dendam en bari naabe e jaajaabe en fof nguppat sabandoruuji mun vukhiyaaji mun tokosi sajaduuji mun laaba peewa lelato tan ko juma njuula tan ko juma kala ko haala haysa haaldi mun bima ala ko mi kordo mi batta ko buni so korka binni be ciowadi ciomci ha tiide be nan les wulsaaji be jeewo pantuloji mabbe be jorna be rewbe jeewo bodiji muuben mbada ko ciomci bondi be batta yaade suwarije be kawrto be mbada goofi alla alla wana korka tan rewte Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala an de nelaado sallallahu alayhi wa sallam rutti e joomu sahabaabe fu memba goofo jiibi o dari e minbar o wi man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammad qad mat wa man kana ya'budu allah fa inna allah hayy la yamut kala de wowo nelaado o do nelaado de o rutti e joomi ko mayi kala de wowo alla non alla ko gurdo mayeta hatta bil aks hala makuka ene famo hen e gede kewdi man kana ya'budu ramadan fa inna ramadan mat wa man kana ya'budu allah fa inna allah hayy la yamut kala de wowo lewru korkandu o fewirte ko sibu lewru korka o moddinede gede makko fu lewru korka mayi yo andu kam du mayi hankadin sa hori ko ada vela kono a horata a wiira sa horani da bada kafara walla di nyawiridu sa yidi hitande fu biya horane nyalom gors fa inna ramadana qadamat wa man kana ya'budu allah kala non on de wowo allah fa inna allah hayy la yamut alla en wuri mayata wadde non lewru korka ko nyalawmaaji e nyalawma dewe allah firtani bodo rewa allah e lewru korka benni mi oppa firtani bodo jokka endam e lewru korka so lewru korka benni mi oppa endam firtani bodo yurmo e lewru korka so lewru korka benni mi oppa njurmo firtani bodo oppa jattoje e bonande e gede changarte e zina e suwareji e ciomci bondi e lewru korka hande debbo mo jiida fof ene muri kono so lewru korka benni e bena badiran e salongaji be mbada e gite mabbe lebi be mbada e chayaaji e koy mabbe eten ne laado sifinoma ko way non ne laado wiino satakuna fi akhiri ummati nisaa'un kasiyatun 'ariyatun ma'ilatun mumillatun ru'usahunna ka asnimati al-bukht il anuhunna fa innahunna mal'unat ma aruy wattande zaman rewbe be ganduda ko holtube holbe so lewru korka ari ganda ko be holtube holbe holko tagi dum mayi so lewru korka ari mayi e mabbe kambe be natta jogade ko wiyetno ko ciomci dibi ciurortono ciomci dibi balli mabbe no ciurortono dum fof natta so lewru korka ari be mbaya non so lewru korka benni be mbade ciomci bonni mayi so lewru korka ari kala debbo walla kala gorko so debbo haldi e gorko gorko o gufam ummo don a hulani allah ko lewru korka tawli ko be jul so debbo ko gorko halde debbo debbo wi'am min mi haldata ma koy lewru korko gonnen o gufama ko be julbe lewru korko dun hanti lewru korko so lewru korko dun benni be kawra e randevuji wadde nelaado wi sifi mama be men garo hen sifa jaajo ha mbawen famde sifa ma sha Allah cenu mara ngari hojumaaji men nayi cakkiridi kono non ma en beddo ko namdal goral en ngandi so tawi korko yawri won ben horo balde seeda e gandano balde puri wonen be mara ko duusobe wal taw ni way taw ni jigi juttindiral ko faare lewndu wal ga won baraji pagitede hen kaado korko holno sifoto holne horte hon fur balde be nelaado sallallahu alayhi wa sallam halani en wodo dine ala ko heddi nelaado halani en so korko ari so korka benni man sama ramadan yimbe hewbe e be donka famde nelaado wi ko kala on kordo lewru korka mojjere halatende wodani ko horbe wodani ko horbe naam kala kordo lewru korka ciagal mudum wa atba'ahu min sittati shawwal o rewni e ciagal lewru korka ndu balde jeegom e lewru humtarandu ndudo woni ndudo ndu gonden humtarandu rewni hen balde jeegom kana ka siyami dhahr o way kono kordo hitani de fof e baraji mashallah dum don ko kordo lewru korka o mojjini korka makko e lewru korka ndu on tuma o lewru korka benni
pamen non balde tati e der ndu don wi'etendu humtarandu horetaki shawalo julde hande horetaki en harmi jango en harmi horeti bawo jango en wadi lural andube horetaki en hore wad en mojji mojjani waddo dum dedo balde tati rewru hen alla weltinirde fitanduma e foftinirde fitanduma nyamde e yarde e nyamirde nyamande deginde e yardude yarande deginde e pornorade pornatiri deginde taw ade weltoro hen alla pama ko dewal alla so de balde tati benni on tuma ko wara balde jeegum wala cubada e lewru hol balde jeegum jidda horde e barkinorade 12 de lewru ko machallah na a jarama cheen Oumar so hankal kongol ma cekkiringol ba waynade bandiraabe yebannobe de do yewtere wolbe der leedi haa ciagal leedi kadi ni hedrobe bangi radio kadi marma waynrobe hen kadi e wasiyaji marane hay singu minute gor alhamdulillah rabbil alamin enen kam daiman eden biya dendangal julbe kala to bawi wandi eden nyaago Allah yo Allah wadabe mojjere amin eden duwono kadi leñol men leñol fulbe yo Allah bamtugol wadanagol mojjere onon dareniibe leñol gol e ben andube dareniibe leñol gol yo Allah hukkube sembe eden duwono jinnaabe meden yo Allah mojjambe juuna balde mabbe eden duwono dendangal mawniraabe e jinnaabe e bandiraabe fof eden basi yo non yo yimbebe tinno ganda lewru korka mayi kono diine mayay gonga lewru korka mayi buri wurdi ni diine hande buri wurdi wanande be Allah hokki berde wurnude eden basi yobe yobe tinno e diine mabbe man kana ya'budullaha fa inna Allah hayyun la yamut gasi kala de wo Allah Allah ene wuri wa akhiru da'wana ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله جارما سيد سو بندرابي مصيبه دوبي يبانوبي ايا حبدي تلموتن سيكي الله ونو كورمن هاندي دير ندو يوتر كو ويته كو جوم ووري ان هاوري نيالوم كوركو مصيد من تشيرنو عمر سو او يورني من يوتر ندي او حالين دوغي كيودي او دنيان يادنا نون سبب بني مينتا دي نباي فاملود ان غادني ييمبي بي جوب كالا ستوي الله جبي دو ساج غاروج باي غارتير مودو tobe de fuddi do barminde de o aro yewrdum wa famidum julbe no hanirni do ko musiddo mon Amadou Samba Diop be wiidon on kadi julmu wuri o don jarlo don jafo o don dacci hakki yalla hokken kadi horde korka jabbak al jabane korka me demin Allah kala hokken kadi tawtrede o do saha garo kalpir giddi gonnen ko yam ummori ko fenfo ummori ko to jabbar do den gonnen jam